Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe Yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde e dunde Baba Adama nde kala min wissimone kelle gaɗa ne roɓindo jayndeji talata nayi lewru février 2025 bisimilla mon e kelle gaɗa ne roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde gendira leydi Sénégal jayde Le Soleil ɓe garti koye on lancement de la phase 2 du PAMI hanki e tawtorede mawɗo jagorɗo leydi Sénégal ɓe mbaɗi tawi ko deuxiéme phase ngal ɗo lappol tawi ko ndiyam kelelam wawde wallude ɓesguji ɗi wawde dañde ndiyam no hannirta niyata ɗum noon ko toon to Fass Touré diwan bo Louga ɗen golle ɗe puɗɗa yide o mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo leydi Sénégal holliti ɗum maɗum won gartam wawde wallude ko yete ko dowri ndi kam e teru ngu holliti noon ne wayno koppereje mbaɗade hen ɗe ene ɓuuri capanɗe 6 milliards koppereje men franc CFA tawi noon holliti wonande nen golle noon ne wayno ima koye lebbi capanɗe 3 kono kadi ma wallu ko abbi e million ngaji 2 innama ade wawde hutorade ɗam ɗon ndiyam no hannirta niyata jayde Rewmi Quotidien ɓe garti ko indemnisation des martyrs tottude ndamorde ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi dustino e wolde e dumunnaji walla duuɓi bennuɗi 2021 toti 2024 ɗum saabi Rewmi Quotidien waɗi namdal beele ko ɗum tottude ndamorde ɓen ɓe ganduɗa ko tigui lorinoɓe walla ala ko militant ji ummiɓe e lande politique jayde la dépêche ɓe garti ko e haala Ousmane Sonko caggal nde Donald Trump mo lamɗo leydi dawlaji dentuɗe Amérique dartini ballal pewnogal ɗo e nder leydi Sénégal. Ousmane Sonko waɗi namdal beele leydi fondi ɓamtade ene jogori tan ha joni tijjade e balle ummotoɗe toon to caggal leydi ko namdal pewgal e ɓesguji leydi Sénégal ɓe garti ha joni e Moustapha Diop o saaha noon ne tijja yitugol wutte makko hormo ko yete immunité parlementaire kanko député Mber mo Louga Moustapha Diop ɓe garti kamɓe dépêche toon to marché central poisson bo Pikine kala nato toon ma yoɓa ko yete ko ngam wawa nadde e on marché au poisson jayde Le Point ɓe garti koye mo ganduɗa ko alhaali West Africa Energy Harouna Dia kam Samuel Sarr ko kañumen namdi ko ngam wawde ha joni West Africa Energy wawa dañde ko yete ko administrateur provisoire ɗum ko e damal tribunal mbo commerce mbo Dakar ne wayno ɓe mbaɗi nden toɗɗade jayde Le Verdict ɓe garti koye port mo Ndayan ɓe garti noon caɗele ɗe ganduɗa ɓen ɓe ganduɗa couvrier ji woni gollotoɓe on port caɗele ɗe kisɗe ɗe ɓe guurata hande oɗo saaha jayde Le Verdict arti hen ngam laamu ngu wawa yeccitade ɓen ouvrier ɓe ganduɗa ko golloɓe e on port mbo Ndayan kono ɓe garti on programme ballal ummotogal e dowlaji dentuɗi Amérique abbi koye 5 millions e koppereje men dollar dowlaji dentuɗi Amérique ha ɓuuri tengtude e laamu mum Donald Trump dartini ngal ballal fewde leydi Sénégal jayde L'Observateur ɓe garti koye cimtol caggal nde hollitno gorkajo hanki nannoɗo toon to Ziguinchor Aslem Nema ko legal tawete toon to Ziguinchor jinnoɗo yoɓade fitandu ɓesgu omo ha ɓuuri tengtude jinnaɗo Ousmane Sonko ɓe garti namde jabtuli ɓe kolliti goɗɗo ne wayno moɓe cowi inde yettode AN kañumne waɗama garde à vue kanko mo ganduɗa ko El Hadji Ndiaye ɓe kolliti noon wonande caggal nde o namda kanko e ɓen ganduɗa ko holkistoɓe walla enquêteur en holliti noon caɗele ɗe ganduɗa ɗe o wurata kono kadi no suudu gollordu e ko tara wurata ko wawde ha joni jertinde laamu ngu ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe ɓe kono ɓe garti e nimsaji ɗe o jogui fewde e ngal baɗal jayde Leral Info ɓe garti koto banggue dawrugol Farba Ngom plus que jamais prophète chez lui ɓe garti koto fannu dawrugol Farba Ngom ko annabi to banggue wonande e ko yete ko dawrugol ɓe garti moɓodiral kam e dillere ɗo e leydi Sénégal gila nde kabaru yani itugol immunité parlementaire makko ɓe kollito noon seppoji leydi ndi ha yultodiri e boowe leydi Sénégal dowlaji dentuɗi ha noon Espagne kam e Côte d'Ivoire naati e dinguere de ɓe kolliti oɗo saaha noon ne wayno toon to leydi Paris lamorgo leydi France nana e keɓogol ngam wattude labani wadde ko yete ko seppo artude e alhaali Farba Ngom ngu laamu ngu dartori gotal beele fawde mum ko yete ko yidde mum jayde Tribune ɓe garti ko ça se complique pour Sonko Trump suspend 316 milliards destinés au Sénégal ɓe kolliti o saaha noon gueɗe ɗe nana ɓeydo hisde musde no fewi fewde Ousmane Sonko caggal nde kanko Donald Trump jetti pellital dartinde e 316 milliards koppereje men franc CFA ballal umminogal dowlaji dentuɗi Amérique fewde e leydi Sénégal kanko Ousmane Sonko waɗi namdal e ɓesguji leydi Sénégal mbete leyɗele poɗɗe ɗamtade leyɗele
poɗɗi ɓamtade ɓesguji mumen ne pori fadde balle ummotode caggal leydi jayde grand place ɓe garti koye Ahmed Ndiaye o mo ganduɗa ko kay hollitno wonande joguino kaptorde fewde toon to galle jinnaɗo Ousmane Sonko to Ziguinchor ɓe garti yiide wonande o jogaki joguitaji o wonno yidde makko tan ko wawde wagginde laamu ngu kono kadi erade ɗum e caɗele ɗe ganduɗa hande oɗo saaha ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe kotara ne guura ɗum ɓe garti hen ɓe garti kadi to banggue jangde makko fattam lamire ha ni dewe makko to banggue wonande ɗon ɗo wonno stagiaire ha hande woni directeur bo building jayde grand place arti hen ne ƴeewoytu jayde li quotidien ɓe garti koye cité dans des dossiers judiciaires omo ganduɗa ko Amadou Ba tumaɗo to banggue expropriation foncière ko alfatuno e alhaali leydi ɓe kolliti noon Amadou Ba o saaha noon e yimɓe mum on nanay keblonogol wawde jabtade hani omo ganduɗa ko Mamour Diallo e ñumne e yidɓe yadiɓe mum garti e ha joni e yeddude ɗin tumaji pawaɗi e kanko Mamour Diallo ɓe garti e Amadou Ba ɓe ganduɗa ko taweteɓe nouvelle responsabilité kolliti kiide hande o ma mbatta ko wiyete kuccodiral jeydiyankoɓe hay e ɓesguji ɗi gam wawde yeddude ɗin tumaji ɗi ganduɗa laamu ngu ne fawa ɗum e mo ganduɗa ko Amadou Ba ko noonne kadi ɓe mbaɗi mandat d'arrêt fewde e Mamour Diallo en ƴeewoytu info quotidien ɓe garti koye le duel Ouattara et la main de Ouattara to banggue gardugol banque africaine de développement ɓe garti noon ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni les conseils gouverneur maɓe joƴƴin on mo ganduɗa ko jogorɗo ardarde hoorejo banque africaine de développement ɗum noon ɗum no wayno tijja ko ñande 29 lewru mai 2025 Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ɓe garti e Amadou Hott ganduɗa ko jaalal kergal tawi kadi ko favori e on walla mbiyen e ngal kawguel moɓe kolliti ene joga yakar kañum e ɓiɗɗo leydi Benin kono kadi Alassane Ouattara junggo mum beele wawde dolnude kam e 12 on mo ganduɗa ko kay tigui woni Seydou Ould Tah ɓiɗɗo leydi Mauritanie jayde info arti hen jayde source a ɓe garti koye kanko omo ganduɗa ko men ɗo wonde premier ministre leydi Sénégal mawɗo jagorde Amadou Ba o saaha noon ne wayno kolliti le parquet financier ko kay tigui windi ɓatake fewde e juge d'instruction nde tigui mbawata ɓorde wutte horma Amadou Ba mo ɓiyata immunité parlementaire makko caggal nde o tuma ko yitno noon e alhaali to banggue wonande leydi expropriation foncière hakkude makko e ɓen ɓe ganduɗa ko ɓe o gollotono jayde source a arti hen kono ɓe garti toon to suudu sardeji leydi Sénégal ɗo noon peccoro to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui mbaɗa indemnisé walla ko mbiyata ko assistance des victimes ɓe kolliti ɗum addi peccor ndinda murdi fonɓe tottede ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui lorino 2021 2024 jayde le quotidien ɓe garti koye Donald Trump mo ganduɗa kay dartini balle ɗe ganduɗa ko pewnode ɗo e leydi Sénégal saabi mawɗo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko holliti noon beele ɓesguji ɗi ene pooti tan joɗade niwnade fadde balle ɗe ganduɗa ko ummotode caggal leyɗele ɓe garti noon e yiide wonande gouvernement o ma daro gam wallude kono jokkodirde leydi Qatar kamɓe Espagne wawde ɓesguji ɗi sukaɓe mbawa dañde golle no hannirta niyat jayde Walf Quotidien koye kan haala arti mesure forte de la nouvelle administration américaine ɓe garti koye ɗen pellitte mawɗe ɗe ganduɗa laamu leydi dowlaji dentude Amérique ƴetti ɗum ene jeeya hen haddengal ballal panugal ɗo e nder leydi Sénégal tawi copreji mum ne ibono e temedde 3.6 milliards e copreji men franc CFA ɓe kolliti ɗum ɗo noon saabi batte ɗe ganduɗa ana jogori tawede ɗo e nder leydi Sénégal. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomo nde kelle gadene roɓindo jayndeji subaka hande o min dokkon adi alarba janggo so hawre welede Allah.